yamde jiɗiɗi silmaji capantati woni Dakar waktu goto fawi hen to ñame lamorde Niger. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi e oɗo subaka alarba alhaali Israel Palestine balɗe joyi hande ko hare nde fuɗɗi piyande jokki hanki jamma to bande de Gaza hakkunde konunkoɓe Israel e haɓantoɓe Hamas. Nokkuje kewɗe boni e nder ngal diwal limore mayɓe ɓe e banggue Israel no tolni e ujunere e temedere e banggue Hamas limore nde no tolni e temedde jeenayo mayuɓe. Konguɗi hooreɓe leyɗele adunaru no jokki balle no goni e ƴewtede. Konunkoɓe France aran ɓe wonnoɓe Niger puɗɗima yaltude leydi ndi talata hanki ko konunkoɓe Niger dusataɓe ɓe jaltiri e banggue hirnangue leydi ndi e nder diwal walam fewde nokku bawɗo wonde Tchad e no kabaruji kewɗi kolliri ɗum ni e on saha Amerique holli dartini ballal mum fewde e ndin leydi Niger. Kabaro kadi ko alhaali Liberia ɓiɓɓe leydi ndi mbaɗi woote hanki ko alda e fitina gam suɓade horejo leydi mabɓe George Weah no hirodiranno e candidat ɓe 19 woɓɓe ko ɓuri million 2 e piccal 4 wotoɓe noddano e ɗi sumgoji ko wona suɓade horejo leydi ndi ɓe cuɓima sarɗiyankoɓe 73 wondude e sénateur en 15 may gartu en e nder kabaruji ɗi. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde bisimilla moon e kabaruji ɗi hande ko alarba 1 lewru 10 ɓuru hitande ujunnaje 2023 baasi hakkude Israel e Palestine no jokki ha hande piyande no jokki hakkude konunkoɓe Jérusalem e haɓantoɓe Hamas ko ɓuuri ujunere e temedere yimɓe mayi e ujune 2 e temedde jeɗɗi mbarmi e banggue Israel temedde jeenayo mayi ujune 4 e temedde 5 mbarmi e banggue Hamas piyande gaɗi jamma hanki hakkude konu Israel eɓe Hamas. Minati Diallo mi salminima. Mi jewtima Amadou Baro. Piyande ɗe dartaki hanki jamma kadi eyya e wi goto e horeɓe Hamas ko ɓuuri yimɓe 30 no mayi temeɗe woɓɓe mbarmi e piyanɗe ɗe Israel waɗi fewde e bande Gaza jamma hanken ɗe bombuje paɗɗaɗe cami e nokkuje ko ɓuuri na e mbiyanno cuuɗi ko ɓuuri 10 gollirɗe na usine julduɗe e misidaje kañum e magaduji kewɗi o ɓeydi hen tawene horeɓe Israel kollitiɓe tippike ɗe bombuje e nokkuje ɗo Hamas tawa jamma hanken ɗum laatike sababu bonnude gollirɗe ɗe Hamas nawtorto ngam mo andude ɗo laaɗe maɓɓe konu Israel tawa ngam bonnude ɗe ko nokkuje 70 Hamas ɓe bonni e diwal Betti Hanu e banggue bande Gaza e ɗen ana tawa hen bankuji balloji Hamas e waɗude golleji muɗum no kuliyankagal horeɓe Jérusalem kolliti ɗe bombuje Israel pusi e nokku noddirɗe nokku ɗo ɓe nawtorto na ɗo nokku ɓe desata kaɓɓorɗe maɓɓe kamɓe yimɓe Hamas sandu fedde oni woni Ocha holliti ko ɓuuri cuuɗi ujunere cami ko ɓuuri ujunaji 2 e 60 yimɓe woni ko eggi e nokkuje muɗum en gilla o basi fuɗɗi e leyɗe balɗe 4 ƴaɓɓiɗe ɗum foof e bande Gaza tan e wital kurundu e leyɗele kewɗe holliti ballal maɓɓe fewde Israel e ɗe leyɗe ana tawa hen Amerique e sefe makko hanken horejo Amerique Joe Biden no holliti ballal muɗum ana wodani Israel e o basi tawene gilla basi o fuɗɗi altinere nde ardiɗo Amerique nantini neddugol laana walde ɓurka mawnude kañum e jogade kaɓorɗe ngam mo wallude Israel e haɓude Hamas miccintinde ko ɓuuri yimɓe 14 Amerique naɓe mayi e ɗe piyanɗe hakkude Israel e Hamas ko ɓuuri 10 woɓɓe majjinji takata fo e on alhaali ha joni Arabi Saoudia noddi batu heñoraɗo ngam yewtude e alhaali Palestine ko ndi leydi ardi fedde OCI l'organisation de la coopération islamique jagorɓe nogas e jeeɗiɗo leyɗele Europe halfinaɓe jokkodiral waɗi batu hanki talata ko fewti alhaali Israel e Palestine yoga mbaɗi batu o ko e dow karale kese ɗe woɓɓe ko to Sultana Oman e ngu batu no hanuno tawtorede jagorɓe Palestine e Israel halfinaɓe jokkodiral kono ɗum laataki ɗum haɗay ɓe ƴetti pellital waɗude junɗe maɓɓe e nde haare to Proche-Orient ɓe tengtini kadi balla jawdi ko fewti e Palestine e won alhaali keddoɗen ha joni jiyande no cirti e nder dental leyɗele Europe e ko fati e hokkirgol balle fewde ɓiɓɓe Palestine hanki to Allemagne Emmanuel Macron horejo France holliti yande muɗum e o alhaali o waɗi yewtere yeeso jayndiyankoɓe e dow jonde France e Allemagne yuɓɓinade to Hambourg saare e nder Allemagne e dow ɗum o andini wonde balle ɗe no hani jokkude keɗoɗen mo. Nous ne sommes pas en faveur. Min jaɓani dartingol balle faade e ɓiɓɓe Palestine
min dernino alhaali yewtintoɗo wonde ɓe balle wona faade e Hamas ɓe jahata. France walliri Palestine naɓe e hitande 2022 fodde millionji 95 euro ballal fewtinanagal e ndiyam cellal nguuri e nedi fayɓe balle rewontanoɗe e dental ONU faade ɓiɓɓe Palestine. e miijo am ɗum no hitti sabu enen haani habde e huliyankoɓe Hamas kono en kana jawodirdi walla jillidirde hakkude haɓugol huliyankaku e kuule neɗɗankaku woni wallugol siwileɓe ɓe so wona ɗum kulol ngol ko hoto wasdi walludeɓe woni sabu ɓe tawtu fantiyankoɓe ɓe ɗum tabita e diwal ngal. To Birmanie fiyande hertanade kono Birmanie waɗi nogas e jeenayo mayɓe no tawe e mabɓe sukaɓe e nder dakorde e guɓe to rewo Birmanie ko hanki talata ƴettano kongol fedde murtuɓe tawaɓe nder ngal diwal nantini o kabaru e wiide nde fedde murtuɓe ko konu Birmanie jaati waɗi nde fiyande tefore udditama hen gam ɓe ɓeyda famde ko saabi o alhaali. tedduɓe kabaru o kadi hande alarba ko fuɗɗogol yaltugol konunkoɓe franci taweteɓe to Niger ɓe puɗɗima yaltude talatare hanki ko lappol ngol konunkoɓe e Niger naɓe nduusi yaltiri e sengo hirnage leydi ndi fewde nokku bawɗo wonde Tchad e o e kabaruji kewɗi kollirɗi ɗum na wawi latade on saaha Amérique holli dartini ballal mum fewde e ndin leydi keɗoɗen Oumar Mamadou Sow. ko konunkoɓe 1,400 gonno toon gam wallude Niger e haare mum faade kuliyankagu en ujunere to ñamey lamorde nde 400 woɓɓe ɓe peccino ko e dakorde ɗiɗi e hirnage leydi ndi to wallam e to tabarey barey e mbundi diwal keri tati lullirgal e franfinkore zone des 3 frontières hakkude Mali Burkina kam e Niger ɓe wonnoɓe ɗen dakorde jettima hanki toon to ñamey kabruji goɗɗi kadi kabri en wondi lana mbiroha immima hanki ɗon ɗo ñamey tawi ko jolni kabirɗi e yoga ko nunkoɓe hertoɗɓe safara e ko nandi hen ha ɗo noon en ganda e haqiqa holto ko nunkoɓe franci ɓe paati hayso tawi kabruji ɗi gonɗina ko tawa kolli wonde ina gasa tawa koto leydi Tchad ɓe tindi hakkude ñame e jamena noon ɓadaki ko 1,600 kilométre dogi hakkude ɗeɗo guri ɗiɗi Amérique e on saha holli hanki wondi dartini ballal muɗum faggudu ngal millionji 500 kalifi dollar fewde Niger caggal nde laamu ngu artane juuɗe siwileɓe e no ɓe jiɗirnoni gila nde saminere laamu nde waɗa fiftindi konunkoɓe 1,100 Amérique naaɓe ina tawa e nder Niger wondude e ñiɓirde dronaji maɓɓe wonde to Agadez e wuddu leydi ndi. Oumar ngol woni aranol ko Amérique no kollita wiide ɗum ko saminere laamu jaati sariya Amérique no haɗi wallude e leydi ɗo saminere laamu waɗi ɗum saabi ɓe ƴetti pellital dartinde ballal maɓɓe fewde ndi leydi Niger. Amérique no wallanno Niger fodde 500 million kalis dollar e siftinde général Abdourahmane Tiani e wondiɓe mum ciwli laamu Mohamed Bazoum ñande nogas e jeegom lewru jeɗɗi ɓuru faltidu. horejo laamu faddewu Gabon o wiyete ko Brice Clotaire oli guinguema omo jokki jilluji makko fewde horeɓe leyɗele e nder diwal Afrique wuddu caggal Guinée équatorial Congo Brazzaville e Centrafrique o waɗi jillu altine to Tchad hande alarba omo heɗa to République démocratique du Congo hanki o jaɓɓima horejo Centrafrique Faustin Archange Touadéra to Libreville lamorde Gabon fandare ɗi jilluji makko ko wawde heɓude yamirore nattude e nder fedde leyɗele Afrique hakkude Gabon no yaltina e nde fedde gila ñande 30 lewru jetti ɓuru nde saminere laamu o waɗi. Timminiren ɗi kabruji to Libéria ɓiɓɓe leydi ndi waɗi woote hanki ko alda e fitina gam suɓade horejo leydi maɓɓe keɗoɗen tongol Kadiatou Diallo. ko ñamde 17 cuuɗi wotirɗe ɗin soki hanki e talata Libérinaɓe ɓen yaltuno moƴƴa fiiɗe wote mawɗe e nokkeli goo policiɓe ɓen hawrodirno e caɗele hewde sabu ko yimɓe ɓen ɗuuɗi kon haysi tawi ellaji seeɗaji waɗi sabu ko mawɓe ɓen e jukkuɓe ɓen wawali hewtugol ka cuuɗi wotirɗi goo wote ɗen feƴƴiri no haniri e nder leydi ndin fof sabu gere waɗude ɗen hakkude pelle politique mawɗe ɗen ɗiɗi ka sahi orgol woteji yimɓe ɓen hari hino huuli suudu kippundu woteji ɗin hino mari balɗe 15 fi jonnugol jaltundi ɗin tuuruɗi ɗaɓo waɗay e lewru 12 ɓuru si tawi hay e goto foolaali ka tuuru arano Kadiatou Diallo Freetown RFI. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɗo kaɗeten e ɗiɗo kabaruji en garat e jokkitade ko heddi ko on mbawi heɗitade e weeji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR on jarama e jokkude e heɗade ndeɗo haalirde.
rogere men ɗimmere nde yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe nayyi tawete madina wuro teddungo ko nder diwal Casamance worgo leydi Sénégal. Amadou Barouba ɗum na selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde koɗo men hannde o wiyete ko Houseynou o yettete ko ba ko jayndiyankejo hertorɗo dawro e leyɗele Sahel omo yewtide e Oumar Mamadou Sow e pellital ngal Algérie ƴetti ñande altinere faltine nde gam wiide ɓe dartini koyɗe jamɗe ɓe jahanno hakkude walla mbiyen ko fewti alhaali Niger guine e ñeñuɓe ɓe no fotta e caɗele kewɗe e nder golle mabɓe e o préfecture noddirteɗo Dalaba e golle ñeñal hino lolli fota kono no wondi e ɓillare hino tawe e ɓen garankeɓe ɓe ma en gartu hen e jantore mawde ko winda e jayde jiɗi no wowirni e kala saaha jaɗeten hen ko Minati o yettete ko Diallo Minati caggal nde calminmami ko ɓuuri hen tengtude. Amadou Barouba mi jowtima e kabaruji men ko winda e jayde jiɗi hande en kalana yaltugol koni France e Niger kañum e darnugol ballal leydi Amérique fewde e ñami ɗum fuɗɗi ko hanki toon to Niger tedduɓe joni joni en garat e kabaruji coftal balli. e kabaruji coftal ɓalli beete hannde en kalan e fuɗɗitagol kawrite giɗiragu janggo Minati. eyi Amadou ƴimmare ɗe kawrite giɗiragu woni wallude diɗɗe ɗe laninade kawrite mawɗe kanɗo waɗude e puɗɗoɗe hitande warorde to Abidjan e majjuna e dokkan kawrite kanɗe waɗude janggo ɗe ka baroɗe kawrite gaɗata tan hakkude équipe uji leydi Afrique yeru jokolɓe Cameroun kañum en piidan janggo e diɗɗal Russie ɗum waɗanto Moscou lamorgo di leydi équipe Égypte kañum hawran e sukaɓe Zambie ɗum waɗanto Dubai leydi Émirats Arabes Unis lamorgo Émirats Arabes Unis diɗɗal Algérie jaɓɓoto Cap Vert ɗum waɗanto Constantini to Algérie. Minati e haala Coupe d'Afrique des Nations fahan en kalan e urƴa ngo folotiro. eyi Amadou urƴa hakkude diɗɗe ɗe gam feccude ɗe e guɓe kanɗe jaɓɓodirde e kawrite mawɗe kan hitande ujunaji ɗiɗi e noga e nayyi ana hani waɗude alkamsare janggo to Abidjan lamorgo Côte d'Ivoire leydi duna handi jaɓɓade ngo folotiro wi horeɓe kafoɓe kolliti yiɗuɓe coftal ɓalli na jingonoɓe ngo folotiro ana mbawi ƴewude na nantingol o kabaru urƴa janggo e dow hello mabɓe YouTube kañum e télé na mbiya e cuuɗi télé Canal Plus Sport 1 leyɗele kanɗe jaɓɓade folotiro euro e ko warata andama Kenya eyi Amadou ko horeɓe UEFA nde fedde daranide alhaali ballon e nder Europe lantino o kabaru Kenyan Royaume-Uni Irlande ɗe leyɗe totta teddegal jaɓɓade kawrite folotiro euro hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e jetti ko warata kawrite mawɗe euro hitande ujunaji ɗiɗi e capanɗe tati e ɗiɗi waɗan e leyɗe Italie e Turquie kanje tottangal teddengal. a jarama no fewi Minati Diallo. koɗo men hande o wiyete ko Ouseynou Ba ko jayndiyanke hertorɗo dawro e leyɗele Sahel o yewtide Oumar Mamadou Sow e pellital ngal Algérie ƴetti ñande altinere faltine ɗe dartinde koyɗe jam ɗe hanno yaade gam caɗele gonɗe Niger ɗe ina cafro Algérie ci siftini wonde ñande nogas e jeeɗiɗi e lewru jene ɓuuru faltinu ɓe keeɓi ɓataki immorade e ardiɓe laamu faddew Niger wonde ɓen jaaɓi ɓe jaaha hen koyɗe jam kono hoorejo jagorɗe Niger o Ali Mahman Lamine Zayn rino wonde ɓe tini ɗum tan ko e médiaji renduɗi keɗoɗen yewtere mabɓe. Ouseynou Ba mi salminima. mi salminimama Seydou Sow. eɗen gandi leydi Algérie yiɗini yaade koyɗe jam toon to leydi Niger guila saminere laamu nde waɗi toon nde yano artuno leydi Algérie habri ñande altini oɗo ƴaɓɓiɗo wonde kamɓe de oɗo saaha ɓe dartini nden yiddi caggal nde Niger harani ko laaɓi e yiyandima holɗo saggede waɗi. bon saggede waɗi tan koto lebbi jeegom ɗi aɗa andi kamɓe soldateɓe jooɗiɓe toon joni ɓe mbaɗani ni ko wiyete concertation nationale c' à dire nodduɗe ɓiɓɓe leydi ɓe fof jooɗo ɓe kalda transition no foti waade ɗum ko goo ɗiɗi président moɓe liɓe o woni Bazoum haa jooni signinaani wonde jaɓii kañum liɓaama ɗum noon ɗum tagi haa jooni wone yimɓe ko wiyete communauté international haa ɓoyi haa jooni ko kanko jaɓi kanko woni mawɗo leydi ndi kadi yimɓe wontuɓe président liɓaaɗo o Bazoum ɓen mbi kañumen keɓtinaani jaɓɓal Algérie sibu kañumen keɗii tan ko CEDEAO kala ko CEDEAO haalaani kañumen ngalaa heen ɗum saabii noon Algérie hay ko yiɗi hay so yiɗi waɗde heen huunde
waata haalde tan ko baŋnge gooto woni soldateeɓe ɓee ɓenne kañumenne ko ɓe mbaɗi ɗumen proposé lebbi jeegom ɗe ɗum kenanaaki ɗumen ɗum tan firti Seydi Sow ko kamɓe militaire uji jabtuɓe laamuuji e ɗe leyɗeene hakkille maɓɓe araani e yidde yaade ɗum woni goonga oto yimɓe puntu koye mumen eyi heewɓi ina naamno ɗum ɗo holko tawata heen leydi Algérie mbela ko fulɓe mbiyata ko mawɗo aman tameri mbela won nafoore wonani heen leydi Algérie yiddi yaade ɗeɗo koyɗe jam walla alaa ko sabi Allah tan alaa aɗa anndi Algérie ɗum yiɗde naatde heen tan ko caggal nde CEDEAO wii ene yiɗi waɗde intervention militaire ko ɗum aɗa anndi eɓe jogii frontiére hakkunde maɓɓe e Niger kamɓe noon ɓe mbi eɓe kuli so tawii CEDEAO waɗi toon intervention leydi ndi ne waawi fusde so fusii ene waawi moolotooɓe keewata maɓɓe to ma walla jihaadiyankoɓe ɓeeɗo dañde doonde kadi woto njejji tan Algérie ene jogii to baŋngal worgo maɓɓe leñol wiyeteeɓe so tawii ko baŋngal Niger e Mali wiyetee ko Touareg so tawii ko baŋngal Algérie wiyetee ko Amazigh kono kamɓe fof koɓe leñol gootol kadi kamɓe wiyeteeɓe Amazigh banndiraaɓe Touareg wonɓe nder Algérie ɓee kamɓe haa jooni ɓe jaɓɓaani naatde laamu Algérie no feewi kono noon ene tumbaa tan bonaani Algérie noon no huli so tawii Niger fusii rewo Mali fusii Touareg en ɓe ngummitiima ƴettitii kaɓirɗe kamɓe to worgo maɓɓe to no waawi dañde probléme par ce que leƴƴi ɗi fof koɗi gootum ɗum tagi noon kamɓe ko ɓe njahata ko wonaa sibu Allah ko intérêt maɓɓe ko mbiyata intérêt stratégique eyi lamdal battinigal Ousseynou Ba e talataare hannde nde konunkoɓe e leydi France wonnooɓe Niger puɗɗima hawrude bagsuji mumen e yaltude leydi ndi heewɓe mbi ɓe tindi koto Tchad kono ɗum laaɓani taw e yanima jaltugol maɓɓe toon ngol holko jogori jibinande Niger eyi ɗum kam bon France kam ne wayi tan hangadine kamɓe kam ɓe jalti Sahel ɗum kadi so Allah ko defat maɓɓe mawɗo eyi sibu comme no ɓe jaltirina ni ne hersini kadi yooɗaani feewaani ko heddii ko noon eɗen njii kadi coup d'état o gila waɗi haa jooni hareeji gonnooɗi Niger hakkunde laamu Niger soldateeɓe maɓɓe e koninkooɓe jihadisen ɓe ko ɓeydi neɗɗo woni wiimi ni ko coup d'état waɗi jooni ko e haa ɗo njaaraten ɗo ko waraa toon koye militaire ji ɓuri heewde e duuɓi ɗiɗi ɗi basum wonnoo toon ɗi aɗan ɗum noon en hulɓini eyi ɗum ne hulɓini sibu kamɓe wonnooɓe toon ɓe Farayse won kaɓirɗe ɓe njogii noon Allah mi yaalan won wiiɓe wonaa ɗum addunooɓe kono kam eɓe ngonnoo toon e kaɓirɗe maɓɓe kadi hannde e njii Amérique wii ittii heen juuɗe mum hangadin eyi ɓe mbii laamu won ko coup d'état hangadin ɓe ngitti heen juuɗe maɓɓe ça veut dire to baŋngal ngalu ɓe ngitti heen juuɗe maɓɓe to baŋngal coopération hakkunde maɓɓe e armée Niger ɓe ngitti heen juuɗe maɓɓe ɗum noon wayi kono fuɗɗiima hulɓinaade e mboɗo termine tan woto njejji tan hare hakkunde ko wiyetee SEMA Touareg wonɓe to Mali to rewo Mali to aɗen ko urmbiti or Touareg Niger naaɓe ɓe agrisa ɓe mbaɗi communiqué ɓe mbi kamɓe fof maɓe njaha ɓe mballitoya Touareg naaɓe wonɓe Mali ɓe donc mouvement Touareg gummotooɗo Mali haa Niger jogori ummitaaɓe ɗum noon so yante hare jihadisen ɓe kadi jihadisen ɓe wonaa fedde wootere en waɗi dowle islam état islamique en waɗi alqaïda ɓen fof so ndenndi oɗo nokku fof gooto fof ne haɓe ɗum ne ɗiɗi hulɗinaade seeɗa yo Allah wat jam amin ya rabbi Ousseynou Ba a jarama RFI fulfulde yettima merci a jarama en jettima kanko Ousseynou Ba kono annene Oumar Mamadou Sow a yettama no feewi ko winda e jayndeji ko winda e jayndeji ɗi Minati Diallo e kabruji coftal walla mbiyen ko winda e jayndeji ɗi en garaten joni e kabaruji men ko winda e jayndeji bisimilla e kabaruji meɗen ko winda e jayndeji ɗi Amadou Baro en karanna haala Niger eɗen andi ko non koɓe France puɗɗi jaltol muɗum en keñen e ndi leydi ɗo ɓe keddino e leyɗe Sahel ɗe ko ɓuuri 1,5 konunke kañum e kaɓorɗe muɗum woni ko hani yaltude fa laaɓa e ñameɗo e timmoɗe hitande nde ko ɗum nantini horejo France e jonte ƴaɓɓide ɗe gollal ngal waɗan e dow gollidal na ɗowtugol ko ɗum koɓe Niger holliti horeɓe ɗe leyɗe joni ka selli Minati kono koɓe France to Niger puɗɗi yaltude e nder ndi leydi keno
Amadou Barouba ko non ko be pari tawanobe d'accord de wadamo puddi lawol kenyan e dow ɗowtugol fanna ko non ko be Niger be ko non ko be lawol Chad be tawa e mudun no ko be ton be ƴaɓɓorto ana mile jatin be koɗa e ndi leydi jaɓɓindi ko non ko be gubal barkan e duuɓi ƴaɓɓiɗi ɗi windi jayde Le Point Afrique so tawi ɓe ko non koɓe temere nayi on tawa ɓe wala mo jarata Niger jaran to Chad e lawol lanaji tati mawɗi weeyo ana kani ɓamude e balɗe garoje ɗe to ñaame ko ɓuri ko non koɓe ujunere kañum e gollirɗe maɓɓe ngam naɓude ɓe to Paris lamorgo Franci ko ɗum holliti horeɓe kono sammingol laamu Mohamed Bazoum kabaru ma ardiɓe Franci gonɗini sabbi e wi maɓɓe ko ɗum ɓe kawri e ngol jaltol ngam no ngol wawiri waɗude jam e ndenagu caggal ambassadeur jo Paris Sylvain Ité e lewru ƴaɓɓinuɗo ɓe ko non koɓe Franci heddinoɓe e nder Sahel ana kane yoppude nde nokkure ɗo e timmoɗe hitande nde windi Le Point. minati Amérique holliti mette muɗum e saminere laamu Mohamed Bazoum ɓe dartini ballal maɓɓe fewde nde ballal maɓɓe jawdi e oɗo saaha. Amadou caggal lebbi e balle ko saminere laamu Mohamed Bazoum waɗi joni goho ɓe Amérique ana hollita mette muɗum e o alhaali windi jayde Le Monde Afrique e wi Mathieu Miller e leydi lebbi ɗiɗi ƴaɓɓiɗi ɓe nawtori ka laawi diplomatie ɗi ɓe andi fof ngam wartinde laawu civil no yawi ka ɓe keɓali ko ɓe jiiɗi ko windi jayndi nde tawene ko ɓurite ko tawene ɓe dartini ko ɓuri temmeɗe 4.2 millions kalisi dollar ballal maɓɓe jawdi fewde e Niger landal ngal woni yalla konon koɓe Amérique keddoto e Niger caggal nantingol o kabaru sabi saha joni ɗo ɓe jogi ko ɓuri ujunere kononke kañum e d'accord mawde doronaji e dewal Agadez ngam mo taskade na ɗum haybude alhaali kuliyankagu e nder leyɗe Sahel ɗe caggal yaltugol kono Franci hono Niger hani waɗude ngam haɓude e pelle kuliyankoje landal waɗi le pays yalla Niger kañum ana wawi sembinde ɓantare muɗum e bangal ndenagu e renude gure ɗe fof o windi jayde le pays to Burkina Faso. A jarama no fewi Minati Diallo en jettimo. On tottama konngol Fatoumata Sisawane e alarba ñande 10 en yewta fi Niger ko fate alhaali leydi di gila laamu Mohamed Bazoum liɓa ñande 26 lewru jeeɗiɗaburu kono onon yiruɗon alhaali dawro Niger gila konunkoɓe ardi leydi di nelde lamijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka kowal 221 capanɗe jeeɗiɗi e jeego 644 12 e capanɗe jeetati. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka alarba alhaali Israel Palestine balɗe joyi caggal ko haare nde fuɗɗi e piyanɗe jokki hanki jamma to bande de Gaza hakkude kono koɓe Israel e haɓantoɓe Hamas nokkuje kewɗe bonni e nder ngal diwal limore mayoɓe ɓe e banggue Israel no tolni ujunere e temedere e banggue Hamas limore nde no tolni e temedde jeenayo mayɓe konnguɗi hooreɓe leyɗele adunaru no jokki balle no goni e ƴewtede kono koɓe Franci aran ɓe puɗɗima yaltude Niger hanki talata ko konunkoɓe Niger dusataɓe ɓe jaltiri e banggue hirnangue leydi ndi e nder diwal Walam fewde nokku bawɗo wonde Tchad e no kabaruji kewɗi kolliri e on saaha Amérique kañum holli dartini ballal mum fewde e ndin leydi e Niger. Jantore monde paɗen ko Guinée kalen e alhaali golle ɓeɗo ñeñuɓe golle mabɓe no fotta e caɗele kewɗe e nder golle mabɓe e o préfecture noddirteɗo Dalaba golle ñeñal hino lolli fota kono no wondi e ɓillare keɗoɗen Mamadou Dionga Siba. ça ko so acca 50.000 na wakkil sorgue so accata ɗum ara oɗo 25.000 moƴƴa garankeɓe ɓen Dalaba hino mari moƴƴobere lollude noddirtede Kokodal coopérative de cordonnier de Dalaba Amadou Tunkara hoorejo nde moƴƴobere ino wulliti fota sattede ko may wondi fon ɗo ni ko touriste ala jindude ko yimɓe guinéɓe feƴƴoɓen ardoɓe télé malaɓe ha pita ha Dalaba ɗo haray ko ɓen ɗo wata men sodande joni ko soodo goto tun komin woni yiide ɗo min ngala yiide soodo en gros few ko sa heeɓi guri buyi wawa gollitirde kono ko wano Conakry juuɗoɓe tew buyi woni ko ton mi yata men sooda guri dammi on buyi quantité wona temedere ni ma capanɗe joyi nde wotere adda
ɗum wukka ka ndiya go e hoppa gollitira nafoore nden no ɗuuɗi mojobere nden no wondi e nafa et puis buyi amen no ɗo haray koye ɗum ɗo darni cuuɗi e jombi ɓe nguuli muɗum no dankali ɓikkoye mum e feeɗum ɗo haray ko yettude Allah buyi minen mbar ga aynoɓe golle ɗen fiyo golle ɗe waɗe moƴƴa ballal ngal ɗum ɗo wayri Boubacar Tunkara hino andintinde ko honɗum ɓe woni moƴƴinirde ñeeñal. meɗe moƴƴina ɗo piiji buyi meɗe moƴƴina sakji fi worɓe sak fi rewɓe meɗe moƴƴina beɗu meɗe moƴƴina ceinture meɗe moƴƴina paɗe rewɓe worɓe fayda piiwoye buyi meɗe moƴƴina ga nani komi wonno paykum miɗo ka l'école après école mi ara mi wona takko maɓɓe ɗo ara nun hari min okkorte ni guri mais joni ɗo guri ɗin heɓike intéresse ɓe mum de plus par ce que joni ɓe ñama e guri ɗin ɓe ƴetta e guri ɗin ga ɓe yaha ɓe naɓa Sierra Leone ɓe yeeya ara ko ñamugol ara naafi gollirgol affaire ñeeñal ngal donc on sattede ɗon affaire poore ko gollirte kon ɓami waɗa e poore leydi goɗɗe ɗe donc ɗum noon ko Conakry wata donc ɗuma on kadi wano carton ji gono toon komin utilisata ka affaire mesure ji amen ɗum kadi yettugol ɗeɓɓugol noon kadi ko Conakry wata fayde joni matériel ji ɗin si feƴƴi guri ɗin fof ko Conakry nulante donc na wonde makko keɓal tiiɗugal no e nder mum mais comme on tigui feƴƴiniray sa yon no moƴƴiri hara koko hoore ko laaɓi donc ko ɗum ɗon haray. Mamoudou Kondé ko client jo iwɗo laabi himo rewi nde nokkure noddirtede Kokodal sodugol saku e paɗe garanke la iwi Conakry harla yahi mission leluma e labbe bon andi na aranangal ni la arde ɗo mi har mi sodino ɗum goɗɗum donc mi yi koɓe moƴƴinta kon vraiment welila donc laaɓe mi iwini mais mi inni mi wawata sodde laaɓe toon mi ari ɗo fi yom sodu sac ko sac fi pay koye sac goto e bedu goto fi pay ko yankoy ko waɗi mi ari mi soodi ɗum ɗo se ɓayi ɓe gollude ko kelɗi. Ceerno Mamadou Dioula Silla garankejo himo landi hooreɓe leydi ɓen balle ko heɓata ɗin matériel ji wawi emen yawnude ka golle ma ɓurta labinde komin gollata kon haray coggeli majji no satti wawatami wallitade ɗum ɗo wo ko wano gouvernement ma ONG ji ma wano ɓurɓe marde jawle wawatami wallitade fi ɗum ɗo hay sikoye ɓe sowduɓe ñawlamen ɓenna golle yoɓiron men seeɗa haray meɗen lappani dande min mi heeɓi chance yawgol siyaw Wagadugu salon international de l'artisanat de Wagadugu mi yeehi toon mi yiino artisan ɓe toon ɓe woni gollirde noon mi yewdi e mabɓe e bus tawata hina golle moyen mabɓe propre ɓe woni gollidde ko gouvernement on appuyi ɓe gouvernement on wallitiɓe ha ɓe hewti ka ɓe fewndi ɗon hande ɓe mari tannerie ɗum ko tannerie moderne ɗum ko gouvernement on walliɓe ɓe heeɓi ɗum guri no gi wayi o si ɓe naadi ɗon ko ɗatugi gi woni yaltude ƴettata hay sayiji pooɗiɗi wano ka golle kadi machine ji ko ñoyirɗum machine de finition ɗum fof no watta e disposition mabɓe fi tun no golle ñeeñal mabɓe ngal no yaltitira tawata si ɓe golli yiwɗo o jiñanayi minen kadi si min wallitama no ɓe wallitora noon koko yiwɗon ɗo on taway jaka hari ñeeñal ngal no woodi ko woni tun ko marɗo haala yeloto no wirde noon ka pular men. Hadja Nafisatou Ba hoorejo mojobere ñeeñuɓe ɓen Dalaba hino holli wondema ñeeñuɓe ɓen Dalaba fo hino hana wallitede. ok no mi woni laɓirde nde hoore min ala heɓande ɓe goɗɗum himin faala noon kala kammo min yii min innayi walle min ɓayino ga hino suudorɓe ɓen no haaji no haani wallede hino garankeɓe no haani wallitede hino sañoɓe no haani wallitede hino atelier ji ɗin ka saare hande jiwɓe ɓen fof mo be ko atelier ɓen ɗon on tawa jiwɓe tato jiwɓe nayo jiwɓe jowno mari machine hum gotum kikkun kodu hara ko ɗon ɓe gollata ha ɓe ronka ɓe wawata golle neɓata hara ɓe jombama ɓe wawali haray komin faala koko wallitora artisan ɓe Dalabaɓe hiɓe mari centre artisanal amin on ɗo hiɓe wakkili ɓe yewti min moƴƴa ɓe ari ɓe wattitike centre on hay goto e amen min fof min faala gollude kono min mara tigui hoore manankun on komin torike ɓe wallito artisan ɓe Dalabaɓen artisan ɓe Dalabaɓen ko artisan ɓe tigui haray guinenaɓe ɗuuɗuɓe hino seedi wondema ñeñuɓe ɓen Dalaba ko ballal haton jini fiyoɓe fotu e ñeñuɓe ɓen e ɗeya leyɗe. Mamadou Diongas Ba, Conakry, RFI. C'est si j'ai l'habitude d'acheter, sinon je viens de laver comme ça. en jetti en jarni dendagal heɗotoɓe RFI fulfulde mbadi koptidindi tedduɓe mamin gartuɗo e silmaji capantati so weeli gueno on jarama.